jam hire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma alhamisa hawri ko jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawde ɗiɗo habaruji ko toon to New York hono kamɓe démocrate en ɓe nomi neɗɗo ɗo lomtoɗo hono biyeteɗo George Santos ceekaɗo walla guittaɗo toon to sud représentant ci e semaine oɗo hono toon kadi to États-Unis to Washington en wayno kamɓe kadi républicain ji wayno ɓe cakti kayit goto wonde hono kanko Hunter Biden mo yeeɓi bamma tugnade kadi CNN kayit o wonko laɓɓinani ma hande toon to North Dakota goto e sénateur uji républicain ji biyeteɗo Kamo ɓi ko ferima police walla gendarme goto waɗi ɗum habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Gaza kamɓe Israël ɓe ne continue bombardement ji mabɓe ɓe ƴewata ko hebde hono gardiɗo Hamas habaruji men ha hande international e tuuji toon to Israël goto e ɓiɓɓe gardiɓe guerre gonɗo toon o hen goto ɓiyum ko militaire warama toon habaruji men ma nawen toon to Burkina Faso nawen toon to Mali e caggal ɗum kadi G5 ɗum noon ko fedde Sahel naɓe leyɗel Sahel naɓe mbaɗanode taw ne rendino Mauritanie Mali Niger Tchad ene wonde kamɓe Burkina Faso ƴeewen hol battane muɗum hande ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude e oɗo journal ma en gartu detuji muɗum joni joni siftinɗon tan encore ko hande ko alhamis hawri ko jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ma en gartu joni joni jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare mbiɗen ni hande ko alhamis hawri ko jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji meɗen toon to États-Unis hono kanko Hunter Biden en wayno ko sud représentant ji ummaniɓe pour kanko hoore makko il faut ko o ñaawe walla ummaniɓe pour wadde bammakko empêché ɓe mbi wonde ɓe jaltini kayit goto kayit o noon waɗi ko paiement ji ɗi o waɗi kanko hoore makko walla jobdere ɗe o waɗi waɗe bammakko ɗum noon ko eɓe mbi no mbirini kanko Joe Biden ene o heeɓi kalisaji taw ko ɓi ko biyeteɗo Hunter Biden yoɓimo ɗum noon ko CNN no haaliri wi wonde ɗiɗon kayitaji ne wayno wonko ɗi kollani e tugnade kadi noɓe mbi wonde ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɗum no hawrino ko lewru septembre ñande sappo e jeeɗiɗi hono kanko Hunter Biden o neldi walla waɗi chèque ko en ken wona ujunere temedde tati e capanɗe jeetati o yoɓi ɗum bammakko jobdele tati goɗɗe ndewi hen fadde kanko président Joe Biden kono noon en wayno ko caggal muɗum tugnade kadi e CNN ko haalimi mbi wonde ko kanko ko Hunter Biden ɗiɗon kalisaji ko kalisaji ɗi o ruttanno bammakko par ce que bammakko oɗon saaha ko kañum sabu omo wonde kanko hoore makko o ala ko wiyete crédit pour sodde oto ɗum waɗi o waɗi inde bammakko ɗum woni bammakko caggal muɗum o yoɓi ɗum ɗon oɗon oto ko oto biyeteɗo Ford Raptor ko kanko ƴeftino ɗum e kono noon o alano crédit o ƴefti ɗum ko inde bammakko ɗum woni donc républicain wonko woni hen républicain hande jogui sikkitare pour empêchement est ce que ɓe jogui ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa labtude ko fati kanko Joe Biden ko waɗi kanko oɗo président Joe Biden e sahande o wallata ɓi ko en waɗi oɗo oto e inde makko ene wayno oɗon saaha kanko hoore makko wonano président o wonani kadi hay vice président ɗum noon ko ɗum woni ko yalte kayitaji tugnade kadi e kamɓe républicain je gardugol kanko James Comer o wi wonde ko ɗiɗo paiement ji wona Hunter Biden ummi wona compte mum personnel ummi kono ummi koye compte mo ganduɗa mo liggotono e compagnie taw ko compagnie o kadi heeɓa jobdele gummiɗe toon to Chine e kadi mo heeɓa kalisaji goɗɗi taw kadi ummi koye yoɓoɓe ɓe kolnaki kono e tugnade konngol gummingol toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko hono président Joe Biden meeɗani jogade business walla jogade haaju walla jokkodirde e kanko Hunter Biden business aji makko donc mbi wonde ko hande hono kanko James Conner omono continue hande omo haala penal omo jiiɓa haqqillaji public o penal ɗe o haalata ƴewde toɓɓe beele omo wawi wadde président Joe Biden empêchement gueɗe ɗe ganduɗa public waɗanama hande ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo labti hono kanko Hunter Biden Ford mo soodi o ko Ford pick-up e kadi ene wayno ɗum ɗo fof wona gueɗe ɗe ganduɗa ene poti wiyede wonde neɗɗo waɗe ɗum empêché toon to New York ko ciwnade kadi habaruji gumiri toon CNN hono kamɓe démocrate en wonɓe toon to New York noon ko yimɓe ɓe ganduɗa sénateur uji walla yimɓe kam représentant ji député ji démocrate en jeeyaɓe toon to New York ene wayno ɓe pelliti nomde neɗɗo goto mo ganduɗa kene lomto hono George Santos noon ene wayno ko kañum hoore mum wotnanoma pour yo yaltu toon to wiyete congrès sibabude cemte jiitaɗe e gueɗe ɗe waɗi nde wonete nde waɗata campagne pour hebde wonde représentant e ɗum noon ɗum waɗi ɓe mbi wonde ko ɓiɗɗo kamɓe démocrate ɓe nomi oɗo saha joni biyeteɗo représentant Tam Ciozi wona ɗon ha élection ngaji spécial mbaɗe kanko Ciozi noon ene wayno meeɗi wonde kanko hoore makko congressman ɗum noon député o wonino toon kene wona joguima toon kene wona mandaji
hade makko woppude wiyode wonde kanko hade makko mo yiɗi wonde candidat nen woni ko kanko foɗodiranno pour wonde gouverneur foɗodiranno e kati hokkul kamɓe ɗin fof koɓe démocrate en ko wawi wonde fof en wani kanko oɗo o nomama oɗo sadio en pour yo won représentant ha woteji ngara ɗum noon en wani woteji spécial ko ƴeftete pour wonande o district mo woni o pour tawde ko kanko lomti oɗo sadio en biyeteɗo George Santos. hande habaruji men to États-Unis toon to Dakota du Nord sénateur Kevin Cramer ɓi ko takama e ñalawma he wonde wari hono shérif goto ɗum noon ko caggal nde kanko ɓiɗɗo nde wuridda en ɗum noon e tugnade kadi e konngol gummingol to bamma ko wi wonde ko yummum suko gorko walla ko joom suudu makko kanko sénateur Cramer nanguno suko ene nawa ɗum hôpital goto probléme haqqille muɗum ha hande tugnade kanko konngol makko kanko sénateur Cramer ene wayno ko caggal nde joom suudu makko ummi oto hen nde yettini suko gorko telli oto e pour ha suko gorko tello nden suko gorko ƴefti oto kañum hoore mum dogdi hen eyi ɗum noon o wi ko ɓi ko debbo kañum hoore mum ko kañum e téléphone muɗum ko kañum ne wawno andude oto holto yarata ɗum waɗi ɓe noddi laamu yimɓe dadiɓe pour ndewa oto ɗeɓe ndewa makko ɗe noon o féri oto goɗɗo taw ko oto parkuɗo oto gendarmerie en ɗon ɗo féri oto ɗon ene wayno ko shérif goɗɗo ne wonno sara muɗum yane oɗon gendarme wari ɗum ɗon gendarme baraɗo o noon kañum ko neɗɗo mo ganduɗa woni e ɓorniɗo teni woni joguiɓe expérience ken woni sappo e jeetati hitande ko neɗɗo jaranoɗo e duuɓi capanɗe 53 wiyete ko Paul Martin ene wayno kañum hoɗum jeeyano koye kawni biyeteɗo merce ɗon maayi ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi konngol makko kanko babiraɗo sénateur Cramer o mbi wonde ko kamɓe koye mabɓe ɓe jogui sunare no fewi surtout cankugol oɗo biyeteɗo député Paul Martin e kadi ɓe nelda duwowuji fade famille makko fade kadi sehilaɓe makko fade kadi kawni gonɗo ɗon walla communauté gonɗo ɗon oɗon nokku foof ɗo liggotono ɗo ko nokku biyeteɗo mercer siftinde on tan accident waɗi ko toon to wuuro wiyeten ko Bismarck ɗum kadi ko Dakota du Nord kanko hoore makko noon e tugnade kadi lettre o ko walla babiraɗo ko wi ɗum waɗi o nawetano ko hôpital goto ko fate en safroɓe hôpital goto naweta noon taw ko hôpital o ko safrata gueɗe patuɗe en e caɗele haqqillaji ɗum noon ko hôpital biyeteɗo Sanford Health Emergency Room taw ko wuuro wiyeten ko Bismarck hande to États-Unis e tugnade kadi habaruji gumri toon to Washington hono kanko biyeteɗo Dag Emo o ƴefti konngol hannde ɗum noon ko e nder jottodiral makko hakkude makko e juif en wi wadde ko école aji ɗi surtout université ji won gonɗi ɗo en no mbaɗani peeje fof ganduɗa kene mbawi wallude rende ɓeɗo juif en e ɗum noon kadi ne wayno ko juif en hannde ɗum woni batti hulde yaade école aji batti hulde jolde autoji batti hulde yaade hay nokkuji ɗi ganduɗa ɗo coodiyanno ko ñaami e ɗum ɗo fof ko ene wayno ko campagne woodi mbaɗade oɗo saha joni États-Unis e aduna pour kala ko wiyete juif en yo mbare ɗum noon kadi ene wayno surtout ko en université ji mawɗi université biyeteɗo Harvard en jaa hen kadi Massachusetts institut de technologie en jaa hen kadi université gonɗo Pennsylvania oye ɗiɗo ene wayno ɗiɗo université ji mbaɗani président ji mum mbaɗani doole poɗɗe e waɗede pour beele kamɓe ɓeɗo juif en ene wawi wallude hisneɓe surtout kanko haali ɗum ko walla joom galle Kamala Harris ɗum noon kanko wiyete kadi ko gorko ɗiɗaɓo toon to Maison Blanche ko joom galle vice président mo États-Unis wiyete ko Sagarsa ɗiɗaɓo ene wayno donc si tugnade konngol makko ɗum yiɗi wonde ko alay saago juif en ndene alay saago leƴƴi goɗɗi fof ndene e surtout kadi so tawi won konnguɗi kutorteɗi ene wiya wonde konnguɗi ɗi ko mbiyata ɗum antisémitisme ene foti haalum no foti haalede ɗum noon siftinde on tan ko kanko o haali ɗum ko caggal nden ko fottuno kadi e juif en toon to Washington. Kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international ha hande tugnade kadi ko habaruji gumriɗi toon to BFM-TV noon ene wayno ko télévision gonɗo toon to France ɓe mbi wonde ko hono kamɓe tugnade kadi konngol makko kanko Benjamin Netanyahu ene wayno wi ko armée Israël oɗo sañi nana taari galle biyeteɗo Yahya Sinwar noon ene wayno ko kañum woni mawɗo peeje baɗaɗe pour attaque baɗaɗo ñande 7 octobre ɗum noon ne wayno ko kanko Benjamin Netanyahu kadi konngol maɓɓe kadi kamɓe militaire uji Israël ɓe mbi wonde ko kanko oɗo en jiile seeɗa ene wayno kadi ɗo wawi wonde fof ene wayno hankkadi wiyete kan ko mayɗo jaaro koyɗe muɗum par ce que ɗo mbawi wadde fof il faut que ɓe mbaramo ɓe mbi wonde ko oɗo saaha e ñalawma he ɗum noon ko habaruji jaltuɗi hedde 16h GMT ɓe mbi wonde ko kamɓe armée Israël eɓene taari galle makko kanko Yahya Sinwar e kadi ene wayno ko ɓe mbi wonde ko kamɓe armée Israël ɓene taari galle makko kono noon ɓe jananaka est ce que kanko oɗo en surtout kadi biyeteɗo ko kañum woni chef mawɗo Hamas e kadi ko neɗɗo ganduɗa gandiraɗo terroriste international taw ko États-Unis wi ɗum ko terroriste international guila hitande ujunnaji 15
est ce que kanko warma ko mon nder galto kono ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓe jiiɗi hebde mo feere fof no mbaɗi mbawi maɓe kemmo ɗum no kadi tugnade konngudi gummiɗi toon kamɓe toon to ko Israel naɓe kaali ɗum ko jiita ɗum e kadi kamɓe haalirde maɓɓe kamɓe Israel naɓe mbi wonde ko ko jiita tan e oɗo ene yahaya eɓe jiilo kadi jeeyanoɓe e peeje attaque walla jangol bandugol toon to Israel ñande 7 octobre en jeeya hen Mohamed Deif kanko woni commandant brigade taw ko groupe biyeteɗo Ezzedine Al Qassam ɗum noon ko ene wayno ko branche militaire taw ko Hamas kañum hoorumne ne jeeyano e yimɓe ɓe ganduɗa dirige ɓe oɗo opération ɗum noon ko ɗum woni ko haala toon en jeeya hen kadi ɓe mbi kadi hono kanko hoore makko hono kanko ene wayno ko oɗo kañum hoorumi ɓe nanguiri ɗum ko kañum hoore mum woni hoore ɗiɗi opération ngaji e kañum hoore mum maɓe ɓe nanggat ɗum ne wuuri walla ɓe nangga ɗum ne maayi kono ko ɓe nangoɓe ɗum hande toon to haare gonɗe toon to Gaza hono communiqué gummiɗo toon to CNN wi wonde ko suka goto biyeteɗo Galmer Eisenkot ene wayno ko kañum hoore mum ko ɓi goto yimɓe dadiɓe walla ardiɓe oɗo sadio on guerre taw ko Israel naɓe wonɓe toon biyeteɗo ministre biyeteɗo Eisenkot ene wayno o warama toon to Gaza ɗum noon ko pelɓodiral hakkude walla ko haareji hakkude mabɓe kamɓe Israel naɓe dadiɓe mabɓe e kamɓe kadi Hamas naɓe toon to Gaza kanko noon ene wayno ko sergent chef wonno ene wayno ɓe mbini hono général walla ministre Gadi Eisenkot kañum hoore mum meeɗi wonde général ko mbiyata en personnel wahno armée défense mo Israel tuggi février hitande ujunnaji ɗi 15 ha janvier hitande ujunnaji ɗi 19 e caggal muɗum kadi kanko hoore makko o meeɗi wonde militaire o woni militaire kene wona ɓuuri duuɓi 4 kanko hoore makko kadi ko arnom pour ardo Knesset ɗum noon ko assemblée mabɓe e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi oɗo sadio joni kanko hoore makko ko jeeya koye équipe Gans ɗum noon ko Gans kadi ko kañum hoore mum wonno oppo kañum hoore mum lundino hono Benjamin Netanyahu laamu kono ene wayno kañum hoore jeetami o nguuɗo goomu ardingo ko fate haare wonde toon to Gaza wawi wonde fof ene wayno kanko Benjamin Netanyahu wawi neldude message uji duwawuji fadde famille oɗo e kadi kamɓe Israel naɓe ko ɓuuri hen hewde hen ɓe mbawi kadi hollude sunare mabɓe sankare oɗo suka toon to Gaza habruji men international hande manam en toon to Mauritanie walla Niger habruji men international hande manam en toon to groupe biyeteɗo G5 noon ko groupe mo ganduɗa en pewjonoɗo e hitande ujunnaji 2014 tawrenduno hen ko Mauritanie Niger Burkina Faso Mali ene wonde Tchad ɓe ndenduno hen pour habde ko wiyete waɗa boniyankoɓe ɗum noon e caggal nde Mali yalti e hitande ujunnaji 2020 ɗum noon ko mois de mai wonno ene wayno ko Niger e Burkina Faso kañum komi kaali yontere ɓennuɗe mbi wonde ko tuggi nogas e jeenayyi lewru novembre kañum e koye men ene wayno jalti e oɗo organisation ɗum ɗo fof noon ene wayno ko guila e Mali ha e Burkina ha e Niger ɓe mbi wonde ko ndeɗo fedde ene wayno ko sibabunde ne jogui won renɓe ɗum walla won joguiɓe hen doole taw ko yimɓe jogui wonɓe caggal leydi ɗum noon ɓe kalata ko France ɗum noon heddino hen tan ko Mauritanie e Tchad tugnade noon e habaruji gummiɗi toon hono kanko Mohamed Cheikh Ghazouani bien ko haalino ñande no wi wonde ko fedde nde ma continue wurde noon caggal nde Niger e Burkina Faso gollisi semaine ɓen ɗo wonde jalti o wawi jokkodirde gardiɗo leydi Tchad pour ƴewde holno fedde nde hankkadi holno no waɗirte no momtirte walla holde no nattirta wadde ɗum woni ko mbiyata dissolution ene wayno tugnade koɓe kaali ɓe mbi ɓe mbaɗi bilan ene wayno hankkadi fedde nde koko jogori nattude wadde ɗum noon ko hakkude makko kanko gardiɗo leydi Mauritanie e gardiɗo leydi Tchad ɗi habaruji nawata hen ha hande toon to Burkina Faso e tugnade kadi ko Le Monde haali hono kamɓe ardiɓe leydi ndi e surtout ene assemblée mabɓe national ɓe voti loi goto loi o en mbi wonde ko kala ko woni ɗemɗe kaaleteɗe toon taw ko ɗemɗe gendiyankoje ko ɗen woni hankkadi ɗemɗe kutorteɗe laamu mbi wonde ko ɗemgal Farais ene wayno hankkadi à partir de woote mabɓe ɓen ɗo ene wayno ko ɗemgal ngal hutorta tan koye nokku liggoteɗe ɗum noon koye bureau ji ɗum ɗon noon ko rewi kadi ko hono ɗum ɗo kadi waɗino toon to Mali ene wayno Mali oɗo sadio joni kañum hoore mum wi ko Farais wona ɗemgal kalete ngal officiel ene wayno ko ɗemɗe gendiyankoje ɗum ɗo fof kadi hullat tan ko mettere mabɓe walla lurodiral gongal hakkude ɗeɗo leyɗele tati e France wonno kañum wonno ancien colonisateur ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko conseil des ministre mabɓe yaltini déclaration wi wonde ko ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗo henne kamɓe koɓe joguino henne anniya wadde pour oɗo comité transition gonɗo toon to Burkina Faso
waylude geɗe politique leydi ndi e geɗe kadi laamoɗo leydi ndi surtout yen ƴewde kadi beele walla kala ko fate en pinal leydi ndi holno foti wonirde. ɗum noon ene jeeya hen mawninde walla mawninde ɗemɗe ngendiyankoje surtout yen français wiide wonde ko kañum tan foti wonde tan ko hunde liggortede wona hunde hutortede taw ko leydi ndi foti hutor ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗon kadi ko kanko kamɓe conseil des ministre mo Burkina Faso ko kamɓe mbaɗi ndeɗo feere. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar. ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi ma en gartu. On jarama.